ko adi fo Oumar Doro mi salminima mi juurima mi ñaganima moƴƴere balɗe juuɗe battere moƴƴe mi weltima e garal ma mi weltima e namdal ma mi salmini bandiraɓe heɗitoɓe foof mi salmini kengal e kuuɓal ittuɓe teddungal dokkimi wonde yomi jaabo namdal ngal ɗo ngal jogoɗa namdade ene gasa wonde ko namdotoɗa ko mone fof ne wawno jaabade kono ɓe guitti e pawe junggam mi jaaɓi mi salmini fedde ñeñɓe kala e kuuɓal mi ƴettiɗo mi waɗi e junngo mboni dabo mi ardinimo salminam ngo e kala ɗo ñeñel woni eyyi ceerigal ko meccal garantewal ngal ganduɗa ko guila e mamiraɓe ɗum wonno sutora hanki nde bagueji ngala nde isine ala nde ko ɗum surorteno watteno wuteji waɗe guude cuddaji e kaddaji waylo waylo no woodi nde wonno waylo waylo somi yiiɗi wiya ene men mi macca e mecce africain foof eyyi nde wonno jamanu meɗen kawruɗen ko meccal ma ko junggo ma tan nde macci tubakoɓe gaari ko usine wawi gollude mana ko temedere neɗɗo gollanno e ñalawma goto ɗum ɗon noon ene wawi ɓuura webde eko gollata ko an golliro junggo ma an tan goto yimɓe gabbima e weeɓo o eyyi ne waɗi différence cañuji nden ɗi ne waɗi cañuji goɗɗi ɗin hande gaccama nde wonno kala ko are mayde ene gasa ko heewi yaltat e hande heddima ha e gude hande sa namnimo ɗo e nder wuuro he ɗeɗo gude ko goni ɓe ganda façon goɗɗo so wona gude babbirɗe hay wirtoroɓe ɗo emi cawi ɓe mbiyata ɗeɗo gude goni babbirɗe ɓe ganda hande ɓe ganda wudere ne hadde e saga minen komin kawri kam minen min kawri koye duuɗe e wiyete kelgal ta yiiɗi ɓiye jangga meccal ko to nawata ɗum o heewi taw toon ko fedde makko e fedde makko less e fedde makko dow ɗi kaltuji tati o heewi tawde toon so wona tarduɗo nadde kay eyyi walla so waɗani awas nadde ha ɓurta ɗi kaltuji tati o heewi tawde toon o heewi wadde toon ko ceeɗul tati ceeɗu premier o kewi ɗum ceeɗu pibbol garaji jokkanam ɗo garwol horwonomi ɗo addanam korwe eyyi ko on ceeɗu o heewi ɗuminde sakket ceeɗu makko e nder onon ceeɗu sakket muɗum taw fuɗɗima so jomum ƴeeŋimo joola o andi hankkadi koni weñde koyɗe e weñcude koyɗe yaɓɓugal yaɓɓingal ɗo ha oɗon ceeɗu gasa ceeɗu ɗimmo hankkadi kanko o naati e cañu hankkadi no hayso méritani o natat cañu so taw weeli haqqille de on ceeɗu omo heewi wadde qualifié ceeɗu tataɓo hankkadi no o duwone hen ɗum tagui so jomum mettani haqqille ko ceeɗu dogani jangde ko ceeɗu tati heewi wadde so tawi mettani haqqille wona kadi dogowo jangde ene heewi ceeɗu tati wadde heewi kelgal ene gasa inni nde ummi ɗo koye helnude ɗum woni kelgal kono yimɓe kawranno an tawɗo galle mon ɗo aɗa faaɗa min gallami waɗa faaɗa a wata taw jangguinden ara taw ndenden e nokku goto en caña ken yonta beltoɗen daña hen gonɗo e yimde ko wayno dimellere en walla ɗum ɗo en ɓe woni mana hankkadi kengal jirwa so yi hankkadi mi cañi ñande wonde kadi ha jooɗima ha juuti ene deeƴi wiya kayɗe ene jirwi nan en seeɗa a dilinta hen seeɗa ɗum dillere ɗon dillere yalti hoddiɓe noon so jii mana dille ɗe keewi e holɓe ko helnuɓe kadi ɗum waɗi kelgal on ɗe dille ɗum de ko helnuɓe ɗum waɗi kelgal e ko ɓuurmi mantade teskade mi yi kelgal gallamen galle Baba Racine kelgal gallamen galle Baba Lamine eyyi e kengal sammalaɗo leegal seɓɓe e kengal Samba Jarno eyyi on tuma noon ɓuuri wonde mawɗi kam ko kengal gallamen galle Baba Racine e kengal galle babam Lamine ɗen jerodirteno mawnude Baba Lamine e Baba Doro ndendi kelgal kamɓe ndendi almuɓe eyyi janggo eko kawrum min ɗomo ara jangguɗo o haaldata ko jobdi o yeloytako emo liggo liggue galle noon tenoyde e soppo e tugaji so tawi ne sohla nden ko yimɓe ko miruji ngala ko kalasi galle wonno eyyi ko ɗum wonno nden liggey jomum so ndungu ari ɓe ƴengtat mon fof hoota galle bamum remuno e bamum so hi noon hankkadi ha ndungu woɗɗi ene waɗa ɓe mbaɗa kamɓe sañoɓe ɓe mbaɗa fed mobilisation kamɓe sañanoɓe ɓe ɗoftol ceerno e nder hitande he e mbaɗa ɗofti ɗiɗi walla tati arona e beyan eyyi mi yimma ɗum kono wona hunde kam wiyande ɗum ɗo ko ma jaɓa walla ɗum ɗo mbatta walla ɗum mbatta e nder hen noon so jomum wawi donama ene heewi ceerno itti ɗallugal e ceergal tottuma an
an almudo sa dannima arti lawol ma weli aɗa hay ittude wutte ceera dokka eyyi kono wona ka pawaɗo obligatoire ko weltanama hakkude ma e ceerno ma e ceerno ma weltanoma itta ɗum ɗon tottuma wona obligatoire wona almudo fof hokkete ɗum ko almudo mo ceerno weltani e hokkude lallugal e ceñirgal suwa e taggorgal ene woodi gude garanteje wayno guitela ne waɗimo goron ne waɗimo ɓaleri canton ne waɗimo goron waɗi ɓaleri ne waɗi salmata samba ne waɗi wafengo ne waɗi gurel beyi ne waɗi tumaranke ne waɗi kotor ne waɗi cooki ne waɗi gara jawngal ɗiɗo fof ko façon ngaji ceñeteɗi caggal ko wayno kosiji en mi haalani ɗum eyyi façon ngaji goɗɗi kadi ne goodi wona ɗin ɗiɗo kalami fof hande ɗi cañe à part caggal kosi e kotor ɗiɗo fof ne cañe gara jawngal ene saña kono wayno nde wonno par kumandi tan heewi sañji ɗum hande hande ɗo so wona par kumandi min kewani ɗum sañji eyyi oɗo saha waylo waylo waɗi nde sagana kalta nde ene wonno traite so traite ari fuurankoɓe ndemi ha gayni ɗannima ɓe gari ɓe ƴettat gude dumnoɗe ɗo ɗe ɓe paara e dowri he ɓe paya salum ɓe paya sin ɓe jaaha ɓe jeeya soɓe jeeyiɗi ɓe garti ɓe tawa suɓa ɗanniɓe arɓe hesɓe ɓe cooda ko joguino ko hawre berigal darima gude gasa ɓe kepto sañawɓe wiye weeli prix ɓeydo monta joni nde wonno hankkadi ne e joraji gaccama e gudeji no codirteno accama on traite natti watti joni ko ndungu so ndungu ari sañawɓe kooti ko joni watti waɗoɓe dewle cooda hen par gude 5 gude 10 gude nogas gude manque tere ɗo artidi komo ndungu wonti traite eyyi par ce que hay minen seeɗa keddoto taw to min cañadi garta ko tooɓo haɗanma sañji eyyi so tawi sañoɓe kewani kadi cañani no fewi codoɓe ne cooda gude manque ɗum woni joni ceerre kam natti wonde no barigal ha barigal daro ko ha ndungu wara caɗele godaɗe kam mi wawa imade ɗum tan wiya ko ɗo kono kam hande o kam caɗele sañoɓe gondi ko nokku tan spécialement mo jeeyani koye mumen ɗum kam ko caɗele mabɓe eyyi ɓe ngala mo jeeyani koye mabɓe ɓe ngala eyyi ko wona ɗum ko banggue garaji no keɓorto ni nden ko ɗo ɗi pewneteno isino ko ɗo wonno isino yi ha natti marsude nde wonno kala ko natti fewndire no foti fewndirede ni bonat nde ancien wonno nde moƴƴino nde goro furatano ɓaleri furata ndehi noon hankkadi ha gara ka watti furde yimɓe ɓeydi ancude guure ɗe ɓe ɓeydi ɗum ɓeydi limde guure ɗe eyyi isino ronki yaade uddi joni isino ko uddi ko gara caggal leydi importé min cañata eyyi no arde foof ko noon so ari no juuta soñat so ari no ɗaɓɓide ko ɗum ari eyyi a gollat eyyi ɗum ɗon ko gara aɗan ka waɗira ko spécialement cour cergal liwol ngol ne jogui sembe gotol ngol sa waɗe niire ne yona ndenna gotol en ɗiɗi gonɗe ni gotol fof niire ngol wona ɗiɗe kewal ene yona tawi jiɗɗa ko ha yara ha ɓuura yarde mbaɗa tete kewal so tawi ko tettati colɗuɗa ngal ha ngal hawri ɗum wiyete ko ceen sa solat ndiɗo gacca ndiɗo wiye mana nalli eyyi joni noon ko ɓeeɗo gari kaɗo importé o liwol ngol ne sewi kanngol gotol sa waɗi ngol e niire siñat a wawa yarnude lefol ngol ɗum tagui min mbatti dublude min mbaɗa ɗiɗi e niire en tout cas kam marche ma natti comme avant ni eyyi nde wonno hande ko mbiya ko weeɓo o waɗi ɗum nden so tawi yangue waɗi sa itti wudere a hokki neɗɗo en andi a hokki ɗum ko waɗi valeur hande yimɓe watti ko inde wiyede kaari hokkam wutte nde ɓuuri mawnude e valeur wiyede hokkam wudere nde teta wutte o ko wutte cartum walla ɗum ɗo taw ne jara 400 taw wudere nde ne jara 1jeetati walla ujunere e joni wudere nde seere ma te inde wutte nde ɓuuri mawnude ɓe natti ƴewde valeur wudere nde ɓe ƴeewi valeur mana inde mawnude wutte nde no ɗum weeɓani ko waɗi eyyi ko waɗi ɗum kala jiiɗa huɓere nder ne waɗi fondement cergal nden ko liyam waɗete tan wona jogorede galle tan spécialement a remanno jeeri ndema waalo ɗannoɗa a acci gawri galle jaaɗa ƴewde ko liyam so ɓurti liyam ma cooda hen koltu garta ene waɗi hen ni yahoɓe so tawi mana dañi liyam mumen so nani cokte awo gari ɗi jonti kadi jaaha gawoya an hankkadi ni kala ko dañƴa gane yon haɗa dañi gawri a dañi liɗɗi dañƴa fof yon hande noon fofo koye maggal fawa on différence o nan ɗon caɗɗe men cattuɗe kono mbimami ni ko nokku ɗo liggue eyyi nokku ɗo liggue nde wonno sa dañani ligguiɗa a dañani ɗo koɗɗa a fewnita ko eyyi ɗo hoɗete ɗo
caño waawa woɗɗude nokku ɗo liggotoɗo nde wonno ko joguiɗa ko bagage tedduɗo jiɗɗa ko kala ɗo liggo tawa woɗɗani ɗon eyyi min manka noon essentiellement ɗo min jeeyi taw min dirtinaka hande janggo iteɗo ɗum kam min manquira ɗum ɗo eyyi ñakkata kala nde ɓurɗa ɓaɗade wuuro ɓurata weltade gueɗe ma fof ɓurata ɓaɗadema ɓurata weɓandema gueɗe no mbinumami ni ɗo hoɗeteɗo ha e ko sodete ko fof ko nden ɗo joni sa yiiɗi hande sode kerdi ma jahar ɗo woɗɗi seeɗa sa yiiɗi joftoyde ko ma donɗa kono wona 15 kilo on bakkoɗa ɗum aɗa fatiri galle eyyi ɗum ɗo foof so woni no sarama nde min konnoto nde woɗɗani ɗomin koɗɗo eyyi ɗum kam ɓurannomi kono ha hande ɗum fof wade noon so tawi woni ko jeeyi kam ene kadi no foftina ha min goytima nde min guittite ɗo premiére min guittite sara wuuro ɗo nde min jeehino to Amadou Samba Kane min kalan ɗum o dari hen hawre noon omo yaaha Makka o walfin min goɗɗo eyyi ɗum tagui ɗum ɗon laaƴi seeɗa eyyi min dirtina min gadda ɗo min gon ɗon gaddor min ɗo no wi ko ɗo kay hankkadin ɗo onon ko ɗo woni spécialement ko artisanat o dokkoɗon ɗo eyyi caggal mum noon politique wawi mo watta politique ɓe guitti min ɗo parin ɗo goudron woni joni ɗo goudron corniche o goudron ari itti min ɗon min mbi min jaata gati min ngala ɗo min goni pewno goudron wi kañum mana ko laamu wi ɗum yo fewnu anda ɗo min paywal ɗum ɗo min goyti mbondi cama daabo on walli min keeɓi ɗo hen eyyi min jiiɗi joni kam eerago nan ɗon kala autorisation mana keɗiɗo min e kala ɗo mbawɗa wonde kala mbawɗa wonirde so min keeɓi ballal min jiiɗi wallede ɗum min goni tan taw ko jeemi taw wona dirtin hande itte janggo par ce que so ronki ɗum ma dañde min dirtina min donc dañi ɗo min goyti hande noon haade Allah waɗi kamɓe gardi min emin gandire men yo ballu min mbowde wallire min ni hamin gadda ɗo ni balla minen min daña jeeyi tan spécialement taw wona dirtin janggo eyyi salminde ɓe juuraɗe ɓe e yettude ɓe jokkere en ɗam wonde ɗo nde nangudal gongal ɗo ngal ɓe duwo yaari yose eyyi mbiɗa salmima an hoorema ɓe duwonoma jokkere en ɗam jaara e dow muɗum nde e ka darin ka katante eyyi jarama kumi